Bandiraɓe tedduɓe, mi salmini moni kala inde mun taw ine wonde yettude muɗum. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo men mo sallallahu alayhi wa sallam, eɗen jetta eɗen juuro jinna men ɗiɗo wonɓe sababu wodede ene dow laral leydi ndiɗo ɗe gonɗen. Eɗen jetta dendagal bandiraɓe meɗen halifaɓe diina walla halfinaɓe diina e halfinaɓe aada e kala ɗo mbawi wonde e kala no mbawi worude. Ñalawma hande o noon bandiraɓe tedduɓe nateten koye maayo mango. Ngoɗo maayo noon ko maayo kadi e nder maaje ko ganduɗa hoore maɗa ko maayo yargo kadi ha ɗumɗiɗi kadi e maaje ɓurɗe mawnude kadi e maaje. Ngono maayo kadi bandiraɓe tedduɓe battane maggo kadi ene woodi e nder oɗo aduna mo ganduɗa hoorema wonde mo mayata majjata kañum e aduna ene foti duuɓi. Oɗo gorko mo jiɗɗen haalde o bandiraɓe tedduɓe ko adi men arde e makko, eɗen jetta dendagal bandiraɓe kala kadi ko gorko gandaɗo e nder windere nde, kadi ko gandiraɗo jaam, ko goto e seereme men, ko goto e waliyu Allah meɗen moƴƴo, ko goto e tijjaniyanke walla e tijjaniyankoɓe. Oɗo gorko noon bandiraɓe tedduɓe o wiyete ko ceerno Alhaji Mahamoudou Sall. Oɗo ceerno Alhaji Mahamoudou Sall hono ɓi Maham, ɓi Issa Sall. Hade men nadde hen bandiraɓe tedduɓe ma wood wiɓe i holto oɗo suka andi oɗo gorko. Bandiraɓe tedduɓe aduna de waɗi ko koyɗe woni koye ɓosde ene yaaha dartaki. Enen noon ɗo keɓɗen tarihi oɗo gorko ɗo ko goto e taniko en, wona to wona ga, ko taniko tigi keɓɗini muɗum. Taniko wiyete ko ceerno Ahmadou Hamidou Mahmoudou Sall gasi. Amadou o jibinimo ko Hamidou, Hamidou o jibinimo ko Mamoudou Sall gasi ha laaɓi ha wi ceer. Ko ɗo kadi e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Kidira ko ɗo keɓɗen tariki makko. Ñalawma o ene hawri aljuma, ko nden kadi wonide keɓɗen ɗum 27 Nayburu hitande 2017 woni le 28 4 mois 2017. ñalawma o ko aljuma wonno. Duttuɗe calendrier ji moɗon ma on tawoy toon ñalawma aljuma o sanga juulal alasara ene juula ha gasi. O nelani kam ha e rawda ceerno Alhaji Mamoudou Sall. O wi mi nanima aɗa yiɗi ceerno Alhaji Mahamoudou, kalata ko e radio, aɗa juuromo e kala saha, yimɓeɓe ene tina ɗum ene belto ɗum. Aɗa andi Mamoudou? Mbimi ala mi anda ceerno Mahamoudou, kono mbeɗa yiɗimo e nder ɓerdam. O wi armi haalama holi kanko. Mbimi holi an? O wi min komi taniko. Mbimi ceerno fadam seeɗa, mi adda kayitaji e bik mi winda mi moftana aduna. O wi ene moƴƴi.